Bisimilla ma. An Amadou kam koye galle he jeeɗa, dara sehil ma o yara haa pa. Ala, min kay, min woni joom galle o. Eyi, goonga. Min woni joom galle o. Ala, accu, accu, jokki ɗum, accu, jokki ɗum. Ko ceerno woni ɗo, min barkino. Ala kay. Eyi, ceerno. O nandi heen noon. Amin. Jiɗɗo wonde ceerno de. O, ɓuuɓi. Bisimilla mon. Mba, mba. Eyi, alhamdulillahi rabbil alamina mbiyami. Haala Pulaar mbi so junngo leelaani, woto hunuko leela. Allah waɗa. Koyɗe amin ɗo ko jam ɓolo. Jam ɓolo. Oɗo aɗa anndi no mi sikku. Eyi, ñande mi sikku kanko tawnoo place ma de. Yo. No woodi tigi. Silla. Wallahi. Gila tawɗaamo place faade hannde. Amadou fiɗa yitere. O ɗaanaaki jamma, o ɗaanaaki ñalawma. Hoko saabi ɗum? Sadio. Ko an woni hakkille makko. Somo wotto ko an, somo hirto ko an, somo yaha ko an. O ari to am, o haalnimi, o haalnimi kadi goonga kadi o haalnimi sabu Allah. Ƴeewmi tawmi konngol makko ngol ko goonga kadi ko haalata ko koye goonga e makko. Mbimi sa banam debbo. Kala to naatmi ɗum naata. Miɗo waawno rokkirde mo, taw mi waynaaki mo. Kono neɗɗo rokketaake fof, ƴetta fof. Kanko ne, honko jeyi e hoore makko. Ɗum noon mbimi wadde min njaɓɓu paɗe amen, min ngara haa to makko. Te kadi ko jiɗɗo ma, Allah kadi no anndi ko jiɗɗo. Te o yiɗiraani ma banndiyaagal, o yiɗiraani ma, o yiɗi ma ko sabu Allah e sabu dewgal. Mbimi ɗum mi fata haa leer, sabu mbiɗa anndi no mbaaɗa, mbiɗa anndi no wayi, mbiɗa anndi kadi oɗon mbaawi wonde. Mbimomi ɗum en njooɗotaako, kono en njaɓɓat paɗe men, payen galle Sadio. Sadio ne honko jeyi e hoore mum. Mbimi njehen toon, njottinen mo haala ka. Keɗoɗen mo, ƴeewen ko haala. Eyi, Amadou, mi yettiima no feewi. Sabu a yonni, a waɗi huunde ko huunde ma. Sadio, ko haalen ko alaa ko fawrata heen. So tawi ko yidde tan, laaɓi kam min mboɗo yiɗ ma. Kadi wonaa cangata, ne kaala mum no holliti kam tigi rigi konko cangata umminaani mo. Te mbaɗa anndi ko noon woori. Ka mawɗo ko mi mawɗo, konko ne ko mawɗo. Ɗum noon kala ko min njaha rek, ko laawol siraatal mustaqim wonata. No ɓuri yaawirde fof, ɓurani mi. Mi wonaa ɗo mbaɗa ƴeewa ni holi aan, sabu konko ko kala mo waddi kam mi ƴettat. Wallahi. Ɗum tagi ɓerndam ɓeydi ɓuuɓde heen. Mboɗo yiɗ ma, te mboɗo pari ngam resde ma. Ɗum ɗo woni haala ka. Machallah. Machallah. Eyi, mi nani haala mon. Machallah, no waɗi fayida no feewi. Alaa kadi ko pawtanmi heen. Amadou kam, min alaa ko humpuma e am. Wallahi. Kala ko waali e am, ñallate ma. Hay dewgal am ngal ndesanoomi, aɗa anndi ko yaltini mi heen. Wallahi. Aɗa anndi caɗeele am fof. Kadi aɗa anndi ko njiɗmi, aɗa anndi ko ngañmi. Wadde kala mo cuɓiɗaa haa ngadduɗaa ɗum e am, mbiɗaa oo ɗoo ene yiɗi mi, te ko moƴƴo, alaa ko mbaawmi waɗde so wonaa wiide eey. Parce que debbo kat woni faaro mum tan ko dewgal. So mi jooɗiima ɗo mi resaaka, ɗum wonaa sagam. Ko hulnoode tan e waasnoode yiɗde kadi na gila ndeen haa jooni ko yoni ɓerndam. Taade noon aan a yehii haa njiiɗaa ko yoni ɓernde ma, a addi a totti kam, mbaawmi tan ko jaɓde. Alaa ko pawatmi heen. So wonaa tan mboɗo jogii kaawam gooto mo ngannduɗaa mboɗo foti tintinde mo, on so tinii, kala ko waawi haalde heen, inchallah, mo yettin. Eyi, aɗa anndi kala ko wonaa goonga tan, goonga ɓuri ɗum. Kadi enen fof ken mawɓe. Mi haalan ma tan laaɓa. Min mboɗo jogii korɗo Allah nan ɗo galle ɗo. So a ari ko lembel ngonata. Kono noon debbo ko debbo tan. Eyi, ɗum alaa caɗeele. Ɓe mbii kam neɗɗo, so a hulii nawliigu tan, anndu a hoolaaki ko hoore ma. Nani goonga. Baaba Kumba Naar. Nde wonnoo min mboɗo hooli hooram, mi hulaani nawliigu. Wallahi. Ɓe mbii noon, yaade lambo aɗa geewo, woppude haa aɗa arta, ngeewoɗaa ɓuri ɗum. Cam. Wallahi. Kuddu mawɗo, kuddu mawɗo irtata barme mawɗo. Ɓernam fuɗɗi ɓuuɓti. Alaa, a suwaa tawa. Billahi wallahi. Ɗum ko rusu. Eyi, jooni tawde ko noon. Emin paade ma tan. Hay sinno ko janngo tan kaalduɗaa e kaw ma o jaɓi, janngo tan o jottat galle. So on ngummiima jooni tan, mi ƴetta téléphone am, mi nodda mo haalda mo. Alhamdulillah. Ko waawi haalande kam fof, ɗoon mo mi noddu Amadou Diallo, inchallah. Inchallah, alaa caɗeele. Sillos. Mi weltiima. O ɓuuɓni ɓernde. Mbiɗa anndunoo so mi ari o ɓolɗinta kam. Wallahi. Ɗum noon wadde a yii ɗum ko teddungal o famɗinaani mi. Wona? Aan kam aan yiiri gite ma. Ɗum tawi yo Allah teddin. Amin. Yo Allah suur mo, huura mo, rokka mo juutde balɗe moƴƴude battane. Amin, amin. Sabu ɗum ɗo tan ko rokkeede geɗal. Wallahi, wallahi. Eyyi, hoto way Amadou annene, aan ɗum tan bonnuma, aɗa yaawi wayde. Hoto way giƴam, hoto way. Ko mbaɗɗa ɗo ko ka pellu jihaaji. Hoto way giƴam, hoto way pullam. Hoto way. Ɗum wona ñoñira seeji tan. Assalamu aleykum. Waaleykum salam. Waay. A jaccim. Mawɗum. Alay sago, alay sago tan ngona e suuɗde. Adi kada sooda sac maaro. Dajjit ƴeewa maaro ko mari moƴƴi walla moƴƴaani. Ñiiƴi yimɓe fof mboni. Jooni a talaani haydara, haydara ko aɗa jiime bootana aɗa suuɓa. Ɗum wona lor. Ɗum ɗo de ko bottaari janngo. Ɓay mbaɗi jooɗi mi waɗaani haydara. Mi ɓeyda mi suuɓa. Sa sonno sac moƴƴo, a bonnata tama e suuɓde maareeje. Ñiiƴam fof keli heen kadi. Accu haqqe, maaro mi sakuuji ɗiɗi a waawa anndinde. A tawi a dajjitaani. Ko wona ɗum ko njiɗnoomi haalande ma. Sabu aan mi ƴeewi ɗeɗo balɗe fof Buubel, aɗa suusimi no feewi. Te mi hannataama e nokku kaaɗa ɗon. Wona teddungal. A hormaaki mi. So wima ya haaɗ ɗo, a haatta ɗo. Kala ko mbiyami ya waɗ, a jooɗoto haa nde mbereɗa mbaɗa. Ɗum noon, won ko njiɗmi haalande mo. Kadi min mi watta huunde mbaɗa hula haalande neɗɗo de. Mi wona worɓe nganndanɗaa hoore ma, huccirooɓe wo rewɓe mumen ene kuli ɗumen. Te mi watta taar yillo de. Haa so mbaɗi huunde ene kula haalde walla mbaɗa taar yillo, walla nula woɗɓe yo kaalan ɗumen. Min ko min haalantuma. Sabu a hilfaanimi ko min halfuma, a nani? Mi tintin ma ham ko mi desoowo lembel. Wona yam natta. Ala ko mayata. Giddo ɗo en waɗa pikkiraɗo ni. Wona yam natta. Tina ɗum tan. So jofaani hannde ko jofo janngo. Wono ganda tan kersuɗo, no ganda tinɗo, no ganda jurmiɗo. Min a ƴeewata am gite ma, gite tawɗaɗe e sumde. A nani? Deede. Deede. Deede, an kalda mi. Mboɗo heedi ma. Aɗa anndi, tanam no wiyatnoo ham, konngol jinnaaɗo so saami, ko eey tan hoccata ɗum. Ete min hannde, ka jinnaaɗam, min ko an halfimi. Ɗum waɗi konngol ma so saami, ko eey tan koccirtumi ɗum. Mi ñaagaaki Allah, njamiraa kam huunde mi waasa waɗde. Kaɗaa mi huunde mi waɗa. Alaa. Sabu mi alaa ko ene ɓurma. Nde ummiimi e juuɗe jinnaaɓe mbaɗa yaare duuɓi 13. Alaa mo nganndumi so wonaa aan. Te mata anndaa, jeewo woni yummum gorko. Ko jeewo jeyi galle. Min ñaagiimi Allah kay ko ɓeydoɗaa haa heewa. Janngo e jam, so mi dañii sukaaɓe, sukaaɓe am daña ɓiɓɓe baaba. Sabu aan a jogii ɓiɓɓe baaba, min mbaɗa jogii ɓiɓɓe baaba. Ko kaalɗaa ko, mbaɗa yetti heen Allah, mbaɗa weltii heen kadi no feewi. Hay so ko rawaandu ladde ngadduɗaa ɗo, mi nanngat. Sabu ko saabi mbaɗa nannga, min ko aan njiɗmi. Mbaɗa teddin ma, mbaɗa hormi ma. Naane nde njaltata, mbimami ko jooɗa han waɗa ataaya. Alaa fof ka wiyaani mi e aduna, mbiɗa yiɗa ataayam. Ataayam hay gooto anndaa holko nanndata, hay kalmam so ɓori ataayam. Min kay so mi dañii aɗa jooɗoo ɗo mbaɗa waɗan ma ataaya, alaa ko kaalanmi. Te kala ko debbo foti waɗande joom galle muɗum, mi waɗanii ma. Kala ko debbo foti deƴƴande joom galle mum, foti ɗum muñande, mi waɗiri, mi heddoto kay, ko mi anndaa aan holko njiɗɗaa. Ete min, mi wonaa rewɓe ɓe ngannduɗaa addanteeɓe nawliraaɗo, na njuwa nawlum en laɓeeje, walla ne ƴetta gom ne njuppa e nawlum en, walla ne ƴetta laɓi ne njuwa worɓe mumen, walla ne ƴetta essence ne nduppa worɓe mumen, walla na mbara worɓe mumen. Ɓe ƴetta mama rahiiji maɓɓe, joom galle maɓɓe, ɓe taƴa. Ayi, haala ma noon, haala ma nana heewa. Ay, gillaan ko mbatta ɗo taari yillo ko fof. Ñi, ñaŋa ñaa. Mi anndu ko ɗo paaɗa. A moƴƴi kinto kono a moƴƴaani. Mi annda fof nganndiɗa heen waɗde noon. Sa ƴettat pétrole nduppa kam. Sa ƴettat gasoil paɗa mi lelo mbaɗa e suudu nduppa. Sa tawon mbaɗɗani piyam jaaseeje walla laɓeeje walla nanngani laɓi taƴa ham marraka mo mbira taƴo. Ɗum fof de ko haaji ma. Fitanam ndu an wona an nawa ɗum. Nde Allah tagaram nde wayna hima. Ha mbiya aɗa ƴetta fitanam ndu. Mara famade ɗum ɗo fof ko nappas. Kono ɗum hulɓinani. Te ɓannam ndu an a wawa bonnude no an. Anani, a wawa bonnude no. Aɗa moƴƴikino ɗon nder yo ka bonɗo. Ɗe, ka ɗo ɗum miijoɗa an. Wat no, wat ɗum jiya. A waɗa ɗum e waɗe. An a wawa warde mi an. Girma gine kuuɗe lees. Goram. Ɗum woni ɗo de ko kulɗo. Ha? Jooni worɓe fof haqqillaaji mumen njehii tan haa laaɓi cer, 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 kori nawlirde. Holko saabi ɗum? Rew. Minen rewɓe kam, minen, ko are amen. Holko jari ɗum? Nawliigu, so gorko ma addi lembel, yo arde jam. Kono ala, ƴetta essence, nduppa gorko ma, walla coppa nawle, walla ƴetta hen nene ndiyam ngulɗam, njuppa e muɗum, holko jari ɗum? Nawliigu ko renndel arsike. Taw ɗen ko jaatira meɗen no nawlire, tanira meɗen nawlire, yummira meɗen tawɗen ɗumen koye nawliigu, mbiyen en nawlirta, holto pawɗen ɗum? Rewɓe ngartire haqqillaaji mooɗon. Est-ce que Allah, worɓe fof haqqillaaji mumen njehi? Wawa famde ɗum. Mi fawata e. Ƴe debbo e gorko muɗum. Ƴe gorko e debbo mum. Mbimi so a wiya tangalel. Gorko fotani welsindaade debbo mum. Fotani aybinde debbo mum. Fotani huɓɓide wonki debbo mum. Fotani woynude kay debbo mum. Fotani funtude kay debbo mum. Foti ko toppitaade debbo mum. Waɗa cakkange daande he. Yimɓe ngona yeɓde ɗum. Wona e farnaraade ɗum. Foti ko toppitaade ɗum. Ƴe debbo e gorko mum. Mbimi so a wiya tangalel. Tangalel am ngel.